Ama Saydou wi kayde hori andude koko fayi yobde moɗon onon dariɓe ha taƴƴon ɓoggijeri yimɓe fof mbawi fawde moɗon gite Ama Saydou Diallo wi kayde ina andi ɓernde mum ɓuuɓi hande ko yinno ko dañde jeeri dañi ɗum sabu so yi Amadou waɗa dokkere président de la république hay goto nelani neldani ko onon tagi ɗum o wi noon enen kamɓe mbo yetta Allah nelaɗo muɗum e mbo yetta leñol ngol fof no didiri noon département de Déri fof e mbo yetta ɗum ko heddi ina waɗi ko yobni meɗen o wiyamo yiɗi yen gande ha ande ɓurɗe ko ganduɗen ɓurɗen ko gandanoɗen ko o wi neɗɗo e meɗen fof bona yaaha tawi ka gorko ya waɗ kaala o wi rewɓe kala hen joguiɗo mandorgal ngal ganduɗa ngal ɗo ko pulago joguino ɗum yo yaltin ɗum fa awe jogui o wi makka hayso min wayi ɗon ma yimoɗon si yaari moɗon ma yaltin moɗon tali yimɓe aduna fof hawmane fawe moɗon guitte Ama Saydou wi siko wonde e newoye Allah ɗum koko waɗata a jolfo noon mbiye wonde kolo jokre ani gulo digue rere no gomko neɗɗo de siko tottimo bottari so wima so hiirima waɗanmo hirani sika hiɗnomo guma Ama Saydou e nder setta o bo mbiyanmi Baye Bamba o fe haali ɗum heccanke e nder meeting o wi dippi 60 ko kewiɗo ko feera kewde wallahi haali gono Seydi e nder setta o ministére uji 4 ngari ɗo yet e nder setta o gouverneur ari ɗo Amérique waɗi 52 pays capanɗe 5 pays e ɗiɗi e yimɓe ɗiɗa hen pays fof gouverneur wonat ɗon président goto waɗ ɗum coifi Amadou addiɗo maire eɗen payi hen guite meɗen nene fof Amadou yetti Allah a nelaɗo muɗum nani moɗon yetta nani moɗon jarna to woni o wi min de haqqillam no daɗi ɓerdam no daɗi sabu ngol ndeɗo darde nde jimi dari ɗon enen fof jokken golle e nder hande oɗo saa min sika yi o mbaymi toon déplacement gandi oɗon gandi mbaɗo mi feeraɗo arde mardani ɗo e Amadou hay ñalawma goto o wi ko jogori ko kewde moƴƴi kalnoyan yimɓe guila mi arayi te ane wawa so yawde kalnoya yimɓe ko kewi ko eko feewa ko neɗɗo fof yo ɗum won noddago Baye Bamba enen fof sen pinin pa en tout wodoɗo kawruɗen mbaɗen déplacement jehen ɗum ala noon hay babateɗo koye jibinande jeeri jeeya siko tawi noon en ƴettiɗo koye meɗen en tempima ɗen jeeyaka way kono wonde nokku e ala ɗon dañdite hay goto wawa widema ko Mauritanie jeyɗa ala bawɗo widema ko jeyɗa ko gandi aɗa somi nder yimɓe tan aɗa jaaha kono siko tawi en gari wiyama ɗum ɗo ko jibinande jeeri wallahi ma ande tawi gueɗal foti yaltu ken foɗɗe gueɗal tawi ken foɗɗe gueɗal meɗen ɗum ko kay neli ɗum ko heddi ɗum ko min ɗum waɗi engagement Amadou kalis mi rewrani Amadou ko moƴƴo ndewrumi e Amadou kono yiɗi hoore mum yiɗi leñol mum ko hawri ɗo ko fof no didirino ala hen ɗo Amadou itti 400 walla ujunere yiɗum jagguɗo arno toon ko jiɗɗo tajji ɓoggol tan dari ari jaɓi noddanga Amadou ngol sikki hen yo Allah yoɓ moɗon moƴƴere ko cohluɗon ko ya Allah yo Allah rokku meɗen ɗum rokka ɗum kala juuɗe
enen noon en mbiyani hay gooto seɗen njaha njaaden e needi njaaden e gandal njaaden e neɗɗaagu kolliren neɗɗaagu haa timmu namnoɗen fodde men keɓen fodde meɗen filme le cameraman président man bala maa wax surprise bi fi ñëwaat ginnaaw yére yi dafa am leneen lu bees tàq lu fi ñëw laaj léegi la ma woo téléphone mais bala ma ko wax dama leen di gërëm yéen ñii yéen jigéen ñii yow président amay teneen président ak yow Madani ak tout le monde bu ma limee damay juum maa ngi gërëm nag sama jigéen Khady ana Khady il a fait de bon travail bu nekk Khady Diobel la tudd Khady Diobel mais président xam nga niveau bu fi ñëw mooy lan Amadou Seydou Diallo ak nitam dañ maa woo ne ma léegi jëndal nañ leen machine walukaay